Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere Ngañgu Gilli nde ngonnoɗen e dow mum. Ngañgu Gilli nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi haa hannde ngonɗen koye Mali. Ngonɗen haa hannde koye dambordu makko. Omo haalana en no dambordu ndu waano haa ni e njillu makko. Ɗum noon koye ɗum ngonɗen, koye ɗum kadi njokkaten so Allah jaɓi. Yewtata so wonaa Bojel naati suudu ndu. Sinno Bojel ardaani e makko, o annda fof no waɗatno. Hanki kam o sippiraani Foosiri. Ko woni Bojel walli mo. Hanki o funtu Foosiri tan, nde Foosiri naati tiindi e makko tan, wi ko jaltuɗo juulde. Foosiri fawtaani heen konngol, so wonaa naamndaade mo nde gasata. O wi e nder balɗe joyi, Foosiri goongɗini, o wi o malaama, ma Foosiri woppu mo deeƴe hakke balɗe joyi kuurɗe. Hankadi omo anndi o sippirta e Foosiri. Hay so ko sippiri ni, o hulaani Foosiri. Kanko ko sagar, Foosiri ko nayeejo. Feere Bojel nde ina moƴƴi haa maayi. O funtan Foosiri haa o yalta ɗo, haa o yaha njillu, tawi oon anndaa ko haddi. So hoori, so yehi njillu, o holla salaare makko fof. Omo sikki baam makko so anndi ko pellitɗo tan, bonnan ngal dewgal ngal o añi hannde. So baam makko saliima, o wallikinoo neene makko. Ko gooto, gooto yumma makko, gooto baam makko, omo hoɗi, omo anndi ɗum. Baam makko waawaa haɓɓude mo e ngal dewgal tawi o welaaka. O ñallata ko miijaade ndoondi. Anne gilli duuɓi 19, njiwata e ñalawma gooto. Jooni kam o anndani so mo wayi añcude ndoondi. Ko ndoondi waɗi mo ko fof, haa jooni ka kanko oon haɗata ɗaanaade, oon o waalata miijaade, o natti anndude. Hannde beetewe o yewtidi e Bojel no feewi. Ko jogii e ɓernde ko fof, ko ma o rennda e goɗɗo tan. Ndeke Bojel kañum ne, won ko mofti. So Bojel reenaaki, jogori heɓde ko heɓi ko. Hannde ko subaka, Bojel ñalli ko haalande mo gilli mum e Ngeera. Bojel e Ngeera ko denndiraaɓe. Bojel ko ɓii gorko, Ngeera ko ɓii debbo. Gila Bojel jibinaa, yummum Ngeera wi, haɓɓi heen tekkel mum, rokki ɓiyum, rokki Ngeera mum. Bojel mawni ɗum, gilli Ngeera ina mawni e nder ɓernde mum. So yumma haalaano ka haala, o annda fof no Bojel jogornoo waɗde. Ndeke Bojel ina mofti ɗi gilli. Ko ɗum woni bone gilli. So a yiɗi, hakkille ma fof o wonata ko ɗo gootel. Kadi gilli ɓertotaako, neɗɗo ina yaha tawa ko maayɗo sabu gilli. Gilli nganndottaako, nguuraani, ciccaani, ngojjaani, ɓawlaani, ndillata, ndaalata. Gilli ina keewi no mbayi. Hannde o beetawe Bojel haalanii mo fof. Haali hawo yenanaa so Bojel heɓaani Ngeera tan, wayata kono o wayni. Kono sifaaji maɓɓe ina ceeri. Bojel kam heɓan Ngeera tan. Ngam Bojel e Ngeera ko banndiraaɓe, kadi gila cukaaku haala hakkunde mumen ko dewgal, dewgal so yehii haa mawni. Wonaa ko maɓɓe ko, kanko e ndoondi, hay batte ɓe njiidaani. Kanko baam makko e baam mum ndoondi, alaa fof ko woni hakkunde mumen, hay haaldude kaaldataa. Baam mum ndoondi ko galo, baam makko ko baasɗo. Gilli maɓɓe ngalaa hay tekkel gootel, neene makko, yummum ndoondi, baam makko, baam mum ndoondi. Hay heen gooto e ɓe haɓɓaani tekkel e ɓii goɗɗo. O miiji sinno ko jiidigal walla galleeji belluɗi, maa sinno hakkunde makko e ndoondi gila e cukaaku wiyaa ko ƴamal, Hay sinno ko gaajaaka hakkunde makko e ndoondi, wayata no wayi hannde ni. Omo e ɗiin miijooji haa Bojel ɓallini bottaari makko, ɓe cooɗi, ɓe ngoni e ñaamde. Ɓe ñaami haa ɓe kaari, ɓe cooɗi. Bojel nawri lahi ɗe, ndufi cooɗorɗam ɗam, ari fitti haa laaɓi, arti jooɗi sara makko. O wi, "Bojel, hannde subaka haalani kam kala ko wonnoo e ɓernde ma." Bojel gali, wi, "Hay sinno won ko heddi toon dey heewaani." O wi, "Jooni ko gorlam. Kono ma podanaami, ma moftu ɗum e nder ɓernde ma, ngam gillam ɗi mbayaani no gilli ma ɗi ni. Min mo njimmi on, hay batte min njiidaani, kadi jooni hay batte heddaaki e gille amen, so wonaa tan miijo, han ngomi ɗaanaade." O fuɗɗi omo haala. O tuggi ko dow gila ko ɓe suhaaɓe. On sahaa o teskittaako, o anndaa ndoondi kañum so ina teskiro. O rewni heen duuɓi ɗi o fuɗɗi teskuya. Omo haala ndoondi, omo haala njuuteendi njaajeendi. Haa o yetti jooni ɗum ko faamaani, o sikki ko jam. O haali mette ɓernde makko fof, o haali miijo makko fof. Kala ko faati e ndoondi, hay batte o suuɗaani Bojel, hay batte o heddaani, ngam alaa fof ko moftata hankadi. Woni ko suuɗde ñaw. So ɓooyi tan koko feeñata. Hannde o, kanko ko ñawɗo. O anndaa so Bojel ina waawi safrude mo. O sikkaani. Kono ko alay sago daña mo haalani huunde, alay sago o daña mo renndi o sirlu bonɗo. Bojel ne ina hetti, yiɗaa fof o gasna. Ko haalata ɗo ko fof wayi ɗum kono daarol ni, ngam ko daarol tan heewi, o heewi nande ina sañori ni. Ndeke Mali ina wondi e o gagga. Kanko jooni haala fof siri natti wajjam. O wondi ni ko annda no waɗatno sinno ko kanko Ngeera waɗno hono ndaani. O yetti galle maɓɓe. Yimɓe ɓe fof mbi hayyo neene makko tukki e makko woni e woyde, wi, "Maliyel am, an koy a fooƴi koy, a fooƴi, a furƴi, a furi, a ɓowli, a wi kurum. Ko ɗum woni?" O wi, "Neene, mami haalan. Holto baaba woni?" Neene makko wi, "Bamma yalti, muñu muñu nde cukalel noddi am. Omo annduno ka garo hannde." Yumma makko nuli cukalel yo yaa diŋiral noddu e baam makko. Kanko ɓenni taarorde, o ñeɗi ndiyam, o woni e looraade. O loori haa o gayni, o yonngi, o yii yimɓe heewɓe ina galle ndoondi en. Wiye ɓernde makko, mate ngal gartal haa jooni hiɗɗaani. O yalti, o tawi baam makko ina dari. O calmondiri, yimɓe woɓɓe ina ngarnoo salminde, o salmini ɓeen ne. Neene makko weeɗi mo wutte, o wi, "Ndah, ndoondi addan ma." O ndaari wutte o ko juuti. O wi, "Miin hannde mi yiɗaa wutte. Moftu walla ndokkiraama. Won ko woƴi mi ko wonaa comcol." Neene makko wi, "Ko woni?" O feni. O wi, "Jooni hoto heppi, ɓaadi mi ari, ko mi kaaloowo." O hersi wiide ko gedduɗo wutte o. O hersi wiide omo wondi e guutu, guutu mo wuutani ndoondi. O hersi wiide ko kaɓanɗo ndoondi. Neene makko wi, "Kono ɗum waɗata? Jaggu tan, hay so aɗa jogii ko wañma goɗɗum, ndoondi kon sehilaaɓe." Jooni wutte woƴaani mo, wadde o sabbaaki hay batte, ko woni ɓernde makko nde ko fof o yaltinat. Yum makko, baam makko, ndoondi, ɓe tata fof ɓe nanat kay. Jooni ko ɗiɗo ngoni ɗo, ɗiɗo haaldata, haala makko e ndoondi hay gooto tawetaake so wonaa Allah. Kaan ko ma o foofta, o tawa e ndoondi, walla ni ndoondi tawa mo, ɓe kaalda, o ƴeewa faamde ko woni, holi ko addani ndoondi mumɗude hakke duuɓi Allah poɗɗi ni. O noddi neene makko e baam makko, ɓe tata fof ɓe naati nder suudu, kamɓe tata fof ɓe njooɗi, fuɗɗi. O wi, "Baaba, Neene, ko miin noddi on. Aan baaba, mate nde ndokkataa kam foosiri nde, a anndaa foosiri. Aan neene, mate nde ɗum fewjetee nde ko caggal ma. Holi ko hanno ma haalande mi ko njogormi tawoyde lewña? Baaba makko wi, miin, mbiɗa anndi foosiri no feewi. Ko ɗum ni addani mi rokkude ma moom. Foosiri ko gorko moƴƴo, juulɗo, joom barke. So jogimaama, minen fof min keƴan heen. Neene makko wi, ko woni foosiri? Mate won ko woni foosiri? Won ko njiiɗaa e makko ko weñi ma? Hankadi tawi o natti o waawde moftude ɗe mette caawiɗe ɓernde makko. O wi fof, fof ine mettini e makko. Eey baaba, ko ɗum kaalta, yo mi wuur e barke foosiri keƴon heen. Foosiri o keccuɗo ma, jaroowo e duuɓi 60 pawɗi. Aan kay ndehe ka jeyɗo mi. Miin ɓinngel ma ngel neenoɗaa, neeruɗaa gilli e nder o galle. Nde yiɗde nde kuurnoɗaa yam fof, ngostortoɗaa kam ko jawdi. Mbiɗa yaara e duuɓi 19, foosiri o gaynuɗo aduna mum, o gartuɗo e kommbal maayde, ndenndinaa nguurnameeje amen, sabu tan on ina waawi jogaade mi haa keƴon heen. Min kam mi yiɗaa wuurde, mi haanaa wuurde, mi haandaani gorko fotɗo yam, jontidaaɗo yam, kono jawdi. O jali, o ɓamtoyi, eey, jogiiɗo, ɗum woni haala mon. Baaba, aan wonno ittu, o wonata gorkam. Mi yiɗaa, tinno ittu. Mi wonta rutto lewña, mi yiɗaa foosiri. O hucciri e neene makko, o wi, ƴeew tan neene, aɗa anndi foosiri, aɗa anndi hakke duuɓi 40 pawɗi ina hakkunde amen, mi rokke on ndejja. Baaba makko ummi dari wi, aan aɗa boni needi haa maayɗa. Hol ko ɓurɗa foosiri? Min ndokkumaami ko foosiri. Sinno ko min pewjata ko boni e ma, tawanno a booraama. Ko foosiri ndokkumaami hannde, foosiri ndokkumaami janngo. Mi bonnata dewgal ma e foosiri, so wonaa foosiri ronki jogaade ma. So aɗa jogii baaba bonnoowo noon, similla. Yaa to oon, oon bonna. Baaba makko yalti ina duha, kanko hiwti, o woni e wayde, o hippi e neene makko. Neene makko ƴefti juuɗe mum, fawi e keesi makko, o wi, deƴƴu malilam. Min dey addani mi deƴƴude tan ko hoto mi renndinde ma e baamma, kadi cikkatnoomi ko aɗa waawi wuurde juuɗe foosiri. Aɗa anndi a ɓooyi e mboombaagu alaa kaalɗo. Foosiri ina waawi suurde ma. Baamma haali tan, min ne mi deƴƴi. Kono aɗa anndi, njiɗmi tan ko ngonaa ɗo aɗa wuura, tawi aduna ma ina weli. Jooni deƴƴu, mbojji ɗi nafataa hay batte, ma en ƴeew feere. Yumma o waaji mo haa o deƴƴi, o momti gonɗi makko, ɓe njalti boowal. O yalti les taali ki, o yalti les taali ki, haw soyni diɗɗal yimɓe, gulaali, luukaali, ɓe ina njetta, ɓe ina ngama, rewɓe worɓe ina tiindi e maɓɓe, ma galle maɓɓe, ma galle Ndondiya. O wi, ko ɗum woni? Neene makko wi, ko Ndondi yahno salminoyde esiraaɓe mum, ko kurtinɗo hanki. O wayri nande ko ɗo esiraaɓe ɗo. Noppi makko ɗi ngoni e diirde, o yi leydi ndi ina yirloo, elle ko junnitaaɗo. O solɓiti, o saami e leydi. Neene makko diiri, yimɓe tawnooɓe keñi e makko, ɓe cooti mo, ɓe payi mo dow danki. Ɓe ina mbifa mo, ɓe ina mbifa mo, ɓe ina mbisa e makko ndiyam, hawri haa hooram. Yimɓe fof kamdini, o ummi, o yari ndiyam seeɗa, o waɗi tuure garr. Neene makko walli mo, o wufƴi mo, ummi ñasi mo, o fayi nder suudu mum, o leli. Kono hojom tawi o ɗaaniima. Ko ɗoyngol tan jooni waawi saaynude ɗe mette cariiɗe e denndaangal terɗe makko. Nde o fini kihiiɗe, o adii naamndaade fof neene makko, ko kanko kam holi ko o heɓtii mo. Neene makko wiyi, "Min nganndaa koy, aan ɗo ndarinoɗen, mbeɗa wiy ma, Ndondi ummii ko salminoyde esiraaɓe mum ɗo, ko ɗoon de colɓiriɗaa." O wi, "Ɗum mi nanaani ɗum ni. Gila eɗen njalta suudu ndu, tawi noppam ɗi mbatti seydi, giram ɗe ina mbaɗi cuddi cuddi. Wonde ko gila naatmi galle Foosi neenoyam, Mi anndaa ni no mbaami ni. Kadi duham e mon ngo, aan e baaba, alaa fof ko ɓeydi so wonaa tan na muusnir won kam. Neene makko wiyi, dewgal wonaa no sikkirtaa ni, dewgal wonaa wutte, saha mbeleɗaa ɓoornoɗaa, mbeleɗaa ɓoortaa. O wiyi ɓernde makko moƴƴi, ndeke neene makko faamaani, ndeke hay gooto jeertaaki e galle he, wonde koko yii ndoondi ina arti salminoyde esiraaɓe mum ko. Ko anndi hankadi o waasi ndoondi ko addini mo faɗɗaade. O foofi haa juuti. O wiyi, jooni neenoyam, mi dañii jam. Haalnam miijo ma, min tan, aan tan. Tooke hare fof koko ngasi to nder ɓernde makko to, neene makko anndaa. Hay so jooni baam makko wiyi, ɓam kaake ma rutto lewña, o jaho. O sippettenoo ko mbele heɓde ndoondi. Jooni o anndi ndoondi ɓoccitimoo mo. Ndoondi ɓoccitiima, ɓoccitimoo mo, ko heddii ko fof ko bolle puuyɗe. Ko kanko tan anndi ɗum. Neene makko wiyi, muño haa baam ma arta, mi ƴeewa hakkille mum. O wiyi, alaa, ɗal mo, ɓaadi ko kariiɗo, mi wonat ɗo tan haa njillam timma, mi hoota. Hoto sikkude ko mi calaniiɗo mo. Mi yiɗaa waɗde fof ko metti on, mbiɗa sikki mi jabran Allah tan. Neene makko weltii, ronki ni anndude holi ko wayliri mo ni, mataw ko tampere walla ko yiɗde ɗoftaade. Ko woni heen fof, Mali kam waɗi ko ɓe njiɗi. O yehi, o heɓoyi caalel maɓɓe ina funnaange galle o, o jooɗii, o toggi warga makko. Omo yiɗi fooftaade haw maayi, ngam o anndi hankadi ko duttotooɗo lewña, ko kooto galle foociri, o alaa feere wonde. Hakkunde makko e ndoondi goram gasi haa laaɓi. Ko hannde tan noon o yenanaa ɗum. Nde ko sikkatnoo ko fof, ko ɗum woni e ndoondi. Ndoondi fijiri cukaagu makko, jooni addi goɗɗo, o waɗi ɗum debbo, kanko o woodaani, ndoondi yejjiti mo. Goram ko gilli cukaaku wonnoo, firtaani hay huunde, hay batte, hay meere. Omo e ɗiin miijooji haw soyni ndoondi ina ara e makko. O motti foofaandu. Kori kam ma waaw suuɗde ɗum ko dillata e nder ɓernde makko ko waawa hartaade. Omo sikki ngol kay o hollata ndoondi ko kanko ɓuri yiɗde. O tiinnan ɓernde makko haa ndoondi annda hay kanko ne kay omo waawi lomtinde ɗum goɗɗo. Ndoondi yetti salmini, o salmiti salminaandu maaydu. Ndoondi jooɗi sara makko, goram ɓernde makko siftori hanki no ndeene maɓɓe. Ɓernde makko hecciɗi, kono o woni e waɗdude heen. O yurmikintaako kay, o laɓɓinanta ndoondi yeeso hay batte. Ndoondi wii mo, Mali, hannde mi ari ɗo laabi tati aɗa ɗaani, wonaa kam aɗa selli. O wii ndoondi, fenaande moƴƴaani, aan aɗa e dammbol, holno ngardataa ɗo laabi tati? Min mbiɗo wayno duubal. No mbaɗɗaa e Njombaw? Ndoondi wii ko mawɗum. Kono ko goonga, mi ari ɗo, heen gootol mi tawi ɗo neene ma. Holno joom galle ma waɗi? Holno wiire kam? O wii joom gallam ina selli, ina e jam. O wiyee ko Foosiri. Ndoondi wii Foosiri? Min de kay mi anndaa mo. Mali wii ko ganndaaɗo noon, ko kanko ɓuri lewñe fof jawdi. Kadi ko neɗɗo aadiyanke, kala ko haalda ko ɗoon o heddoto. Ɗum lewñanaaɓe njiɗiri mo. Ndoondi deƴƴi, Mali ina anndi won ko dilli e makko. Ɗum o yiɗnoo, o fuɗɗiima yettinde wootere e peeje makko. Ndoondi haali kadi, wii wonaa kam dewgal ma ina weli. O wii haa ɓuri suukar. Gorkam ina yiɗi mi, mbiɗa yiɗi ɗum, ina waɗana mi kala ko woni soklam, kala ko mbiimi ɗum o waɗata. Ndoondi ummi e ley ceɗɗo. Mali ina anndi won ko sori e makko. O wii mi yehi, hoɓɓe ina padi mi. Mali wii a fadaani warga. Ndeen wi, "Alaa, mi yoni, mi arno salminde ma tan." Mali wi, "Yo jam salmine." Ruŋti haa woɗɗi seeɗa, Mali ewni mo, wi yo fad ɗum. O dari. Mali ummi, yehi suudu neene mum, suudu toon wutte mo addannoo ɗum o, ari haa tawi mo ɗo dari ɗo, rokkiri mo, wi, "Aan addannoo kam, a jaaraama. Mbiɗo wondi e bahane joyi haa keewi comci, foosiri soodani mi, mi anndaani ko mbaddanmi e ɗeen fof. Mi anndaani ko mbaddanmi e ɗiin comci fof. Min ne ko min rokku ma, ndokka debbo ma, ƴeeka mo." Ndoondi dari haa juuti, o anndaa fof ko ndoondi fotata miijaade. Kono mo anndi kam, kanko Mali, ko yiɗnoo waɗde ndoondi fof, kala no yiɗirnoo yoftaade ndoondi, o yoftiima. Ndoondi fokkiti, hawri o arti, o jooɗiima, o rowni ndoondi gite haa majji, o wiyi ɓernde makko ni ɓuri. O sikkatnoo ko ma mi woyan mo bojji ɗi ngonta naɓo. O juumi, hay so dewgal am welaani kam, kanko kam o anndata ko maaydal koye kum. E nder balɗe joyi ko duttotooɗo lewña. So o yettiima, o jooɗo e suudu makko. Hare gasii, mbir liɓaama. Ko hannde tan noon gilli makko e ndoondi ɗi maayi, maayde burkat. Duuɓi 19 gilli momtiima e nder hojom gooto. Ko woni ko ɗum haaɓni? O naati e leegal he, omo wondi e bojel. Hannde waɗi balɗe tati ko ari njillu, ko woni e nder wuro maɓɓe, ngo wuro ngo wayri hakke balɗe 21. Balɗe 21 tan, kono sikkata ko ɓuri lebbi tati, nde waɗi noon o weltaaki, o heɓi gorko, kono oon hawranaani mo. O waɗi balɗe 21 caggal ngo wuro, o meeɗaani waalde caggal maggo ko foti noon. Omo yeewni yimɓe ɓe, galle fof o yetti, o salmina, ɓeen calminoo mo, naamndoo mo so omo selli, naamndoo joom galle makko, o wiya omo e jam. Kono ko yimɓe ɓe naamndotoo mo gorko makko ko, o wayi mo kono laɓi e wooñulde ni. O yiɗaa naamndeede foosiri, omo hersira foosiri. Omo hersa, kono yimɓe ɓe nganndaa ɗum. Gila o ari ni, o meeɗaani haalde haala foosiri. Ko baam makko e neene makko tan, walla ndoondi o haaldi haala foosiri. Ndoondi kam ko mbele e yoftaade, kono ko haaldi e mum ko fof wonaa goonga e makko, kanko mo anndi ɗum. Foosiri ko nayeejo, kañum hecci baam makko, o waawaa ñaagirde ɗum. Kono o haalaani, kala naamndiiɗo mo, o wiyata ko gorko makko ene selli, ene e jam. Omo anndi ni waasata annduɓe foosiri, annduɓe duuɓi foosiri. So wonaa hono makko, sukaaɓe ɓe njiilaaki e ɗee gure, ɓe njontidaaka e foosiri en, ɓe nganndaa lewño no feewi, heddiiɓe ɓe fof ina nganndi foosiri. Kono kadi omo anndi ɗo e ndi leydi, dewgal mawɗo e cukalel, dewgal debbo e poɗɗo wonde bammum weñaaki, ooñaaki, ina haani. So mawɗo ina jogii jawdi, so yiɗi, ina waawi fawndirde hakke sukaaɓe nayo. Bonaani, wonaa diine, wonaa aadi, alaa heen geɗel caɗngel ɗum. Waɗde so hooti, o jooɗoto. O waawaa haɓde aduna fof. O alaa hay ballidiiɗo, wonaa yummakko, wonaa baammakko, haala ndoni kam haalaaka. Hay gooto heedaani bannge makko. Kanko gooto, so saliima, o yahata hay nokku. Hay gooto kadi e wuro he, so wonaa bojel, rokkataa mo goonga. Wonde so wii foosiri ko nayeejo, so reenaaki ni, yimɓe ɓe njalan mo, mbiya hol ko woni e nayeejo. Ɗo suka mo duuɓi 20 gorko, rokketee tan ko tiggu jaaroowo e duuɓi 13 walla 4. Mboomri so heɓii duuɓi 18, wiyetee ko sooyi, ummanta ɗum hankadi tan ko mawɗo. Ɗum ko aadi, aadi kiindi no aduna. Ɗum addani mo waasde ndoondi, ɗum kadi addani ndoondi waasde mo. Ko ɗum addani mo waasde ndoondi, ɗum addani ndoondi waasde mo, kanko mo anndi ɗum. Hay so wonaa ɗum tan, kono mo anndi ɗum ina jeyaa heen. Kamɓe ɗiɗo tan ɓe mbaawaa foolde aduna o, wonaa kanko, wonaa ndoondi, hay gooto e maɓɓe alaa ngal cuusal. Kanko omo jogini, kono ndoondi kañum waawaa selde laawol aadi sabu makko, o jaranaani ɗum ɗuum. Ndoondi huli, waɗi no woowi waɗeede ni, heɓi tiggoyel mum, kono no ndoondi yejjitiri mo ni, ene muusi mo haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ndeke o hootat, o jooɗo e suudu makko, o huufa foosey makko. Ko ɗum Allah feccini mo ɗam nguurndam leepte, nguurndam cukalel sara waare nayeere. O jabri Allah. Ɓe naati galle Ngeere en, ɓe calmini, ɓe calmira, ɓe mbisma. Ngeere ɓennini ɓe nder suudu mum, ɓe tawi ɗon ndoondi ina ɗaani. On ummi, yehi taaroyde, sulmi, arti o jooɗi. Ngeere yaltini kaɓɓirɗe warga, woni e wulnude. Ɓe njooɗi kamɓe nayo, kamɓe tan e Allah, kanko Mali, ndoondi, Bojel e Ngeere. Gilli ɗiɗi nayeeji, en gooti goram ko belɗi, guurɗi ɗi cuwaa taw heɓa hay lijjere wootere, ɗiin ngoni gilli Ngeere e Bojel. Goɗɗi ɗi ko mettuɗi, duŋtondirɗi, maayɗi ɗi ɗaminaaki wuurtude, ɗiin ngoni gilli Mali e ndoondi. Ndoondi heɓi soɓɓundu suudu tan ñobbi, ñobbi gite mum e leydi, ellee mo sellaani. Mali heɓi oto bannge e leeso he. Bojel ina lombi hakkunde maɓɓe, Ngeere ina joñi, ina toppiti warga mum. Heddi hakkunde Ngeere e Bojel, ɗemɗe tallu tallu. Ndoondi e Mali ina mbi cel. Kono noon, so gilli pawngi, joomum en nanndata koye rafaaɓe. Kanko Mali goram, no wayi wuutande ndoondi ni fof, omo yurmi ɗum. O nani ndoondi humanaa koye cukalel tokosel, ngel alaa duuɓi, alaa darnde, alaa doole. Kono ɓaadi ko ɗum ma ndoondi yiɗi, alaa baasi. Kono o ronki fof anndude holi ko ndoondi waddata e ngel tiggoyel, ngel anndaa taw nanal mum e ñaamol mum. Ndoondi no wayni yonteede, no wayni sonngaade, yooɗde, finde e faamde, alaa fof ko suɓoto e aduna so wonaa ngel ɗo baasnugel. Ko woni ko ndoondi o ñiiƴitere. Kanko o ronki fof anndude no ndoondi wiyri ina yiɗi ɗum ɗo, ina anniyi wuurdude heen. Ɗo ina waɗi mo gagga, o ronki fof yo faam, yo anndu, yo jiiɓtu ko jiiɓi ɗo. Omo anndi kam won ko woni ɗoon, ko yimɓe wonɓe caggal galle ndoondi en nganndaa. Ko yimɓe galle ndoondi en mataw nganndi, ina ndeƴƴi, ina cali haalde, ina mbaɗi ɗum sirru galle. Kanko omo anndi ndoondi no feewi. Omo anndi ko ndoondi yiɗi, omo anndi ko ndoondi añi. Ndoondi haandi koye sagata debbo faaro, ƴoƴƴo, gannduɗo aduna. Moƴƴi e ndoondi ko debbo belɗo ƴiiƴam, baawɗo toppitaade gorko, ƴeccuɗo, keewɗo kecce, paamɗo gilli aduna. Kanko omo anndi muuyo e tuuno ndoondi fof. Omo anndi muuyo e tuuyo ndoondi fof. O anndaa ko heɓti ndoondi haa telli les, telli suɓii ngel cukalel ngel wonaani taw debbo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.